الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallllahu alayhi wa sallam on calminama on juurama on mantama on ƴamanama e oɗo aljuma moƴƴo ndeysan koye qissa souleymani ben daoud ko hen gonɗen bandiraɓe julɓe fa fahamna souleymani ko pamnaɗo ndeysan omo andi ko tagira omo andi ko waɗimo wonde oɗo aduna en garani ñamde e yarde e ɗanade finde e wadde ɓiɓɓe Allah ko ha ndewen Allah ɗum waɗi annabaɓe nde sanne tampi ɓe gari findinde yimɓe ɓe gari tindinde yimɓe ɓe gari yoltude yimɓe hewɓe cali guiɗoma almoustapha sallah sallam o wi mbaymi kono kuɓɓude duɗal e jeeri ndeysan jamma guirgueƴƴi kowoje ene jana hen mbeɗe willa ene cali ene jana hen ko nden mbaɗen ko noon mbaɗen hewɓe men o noddiɓe gaare e daɗal gaare e aljanna ɓe cali kanko wi ɗoftiɗomi fo naati aljanna mo ɗoftakimi fo salima bandiraɓe sehilaɓe hande ko aljuma juule almoustapha sallallah alayhi wa sallam إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لا إله إلا الله محمد رسول الله نانا بندم مانيس أدا في جير أدا في إكول أدا في كوليج أدا بيا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أدوي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد هاي ساهادي دون على كبرنا بندرا بسهيلابي أدا نيوه أدا سانيا سابو ويلتنتا برنده koye issa souleymani gonɗen mi jirani weltinta ɓernde ko jangtade Allah alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub la ilaha illallah ayi ɓurɗoma kalis ene warto ayi ɓurɗoma gandal ene warto ayi ɓurɗoma galle ɓurɗoma oto ɓurɗoma comci ɓurɗoma kopparaji ene warto on sababu subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar ala e ɓernde makko yetto Allah ka juulɗo aɗa yiɗi almoustapha sallallahu alayhi wa sallam aynam en mbino to darsu men ɓennuɗo sam feƴƴore nde ari yaman o tawi debbo ene laami yimɓe omo jogii hunde fof omo jogii danki moƴƴi ne waɗi urs ne waɗi kalis eɓe ndewanaki ndeysan sam feƴore mettini o arti o haalani souleymani alayhi salam souleymani mettini kañum ne ndeysan tikki saabi Allah saɗa tikka tikku saabi Allah saɗa haaɓe saabu Allah bandiraɓe sehilaɓe souleymani nelduɓe lettere ceerno ousmane oɗo lettere holko winda hen bandiraɓe julɓe aynam innahu min souleyman وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين لا إله إلا الله محمد رسول الله وندايكو بسم الله الرحمن الرحيم هرمون كينه دفتو الله غاري أدون غني جول بنديسان إن بينا دبو أن ديسان نلاتر أري ويي أدو لاتر تدود نأمي تد نيسان صاحبي لاتر تدود غنرا كوي بوچاد دوم ndeysan ma chéri ndeysan samba yilam ndeysan mon chéri ɓuutoɗa lettere o sabu joom lettere o aɗa yiɗi ɗum so lettere ummima e Allah arema lettere ummima e Allah woni qur'an karim nelaɗo tedduɗo ummima e Allah woni almoustapha a yiɗa lettere o a yiɗa nelaɗo o a yiɗa la ilaha illallah muhammadu rasulullah ikrima o ƴetta qur'an o woni ɓuucade haala joomam ƴewde tan haala joomi ko mbawɗa hen aɗa wawi farais aɗa wawi grammaire aɗa wawi littérature aɗa andi kente aɗa andi word words aɗa andi aristo aɗa andi ɗum ɗo foof nde tan haala joomi a famata ɗum so Allah haalde ma a famata a oyata
qur'ana arani jangede so neɗɗo maayi ala ko jange faame hutore allah andire qur'an ɗum waɗi allah wi afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran walaw kana min indi gayri llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira jangen qur'ana wi pawndo miijoɗen jaltinel kange gonɗe he ɓerɗe men belto wallahi bandiraɓe weltade nane qur'an ko allah andi ɗum mbuɗo wawa rokkude ɗum debbo wawa rokku ɗum galle ala wawa rokkude ɗum ndeysan sa neldama lettere ƴettu lettere o jangga paama ko woni hen koko ɗum qur'ana ardi bandiraɓe sehilaɓe eynam كلسمان دبو كوي وي إنه من سليمان إنه بسم الله الرحمن الرحيم الله تعالوا علي وأتوني مسلمين قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون ليسان دبو أن دونو كو بام دو كانكو بالقيس كو بسيدو kanko laaɓi ɓeɗo worɓe fof kono o disniɓe oye bandiraɓe min neldama lettere koy ko ɗum ɗo winda hen bisimillahi rahmani rahim ngare juuɗe goppe shirku goppe bida goppe talkiɗi goppe ƴiƴemeje kissaɗo goppe liggade yimɓe bandiraɓe sehilaɓe enam sa hanɗini e neɗɗo a borama a bonni aduna makko an a bonni aduna ma e lakara ma wala hawla wala quwwata illa billah o wi ko pamɗone oɗo lettere ɗum ɗo winda hen ndeysan jaljalɓe kakaɓe sisiɓe ndeysan ala wona sisiɓe ko jaljalɓe kakaɓe e kan hande ɓe laawi ɓe mbi minen emin jogui silameje emin jogui dimaɗe emin jogui pétellaji kala ko kalɗa tan joni joni min mbaɗa ɗum aya ko ni wayi no foti neɗɗo wara saabu debbo no foti neɗɗo soka saabu debbo no foti neɗɗo halki saabu debbo nela sallam wi fitna ɓurɗo bonde e bani israil en koye rewɓe gonno yo allah dando en e fitna aduna e lakar no foti neɗɗo hoyi saabu debbo saabu ko dakka saabu ko jarabbi kala ko woni ne jarribo neɗɗo hono mi jiri wiyete pular ni ko jarammi mi andami nda hoɗum noon wiyete kalis rewɓe jawdi allah ko zuyyina ene yonna tan kono ɓuuri moƴƴi ɗum koko allah jogui ko la ilaha illallah yo allah dandu en e jarribeɗe bandiraɓe sehilaɓe eynam debbo o wona ɗum wi ceerno ousmane ɓe mbi emin jogui silameje emin jogui hunde foof sa welama joni joni min jaaho min kaɓoɓe ala keɗe ko debbo wi قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون ليسان وي لام بسبناتي ورو تيكو بحبابي بمبون ورو ngofo burno be teddude wuro ngo laaminoɓe ɓe joom gesen ɓe joom kalis ɓe ɓen ɗon koyne ko noon lamɓe mbaɗata soɓe kaɓimama e leydi ma ɗum noon mbaɗen feere ƴeewen oɗo souleymane holno mbaddirata mabbo ndeysan keɗe oɗo debbo pamde ndeysan woniɓe ndeysan disnota ko debbo yata kono nde won ɓengol nde dewel ala hakkille famata finata nelaɗo sallam to wolde ko wolde wiyete mi yijiri wiyata sulh hudaybiya o wi sahabaɓe yo pembo sahabaɓe dengi ɓe goni e Égypte o arti men Ummu Salama o wi ande mi wi sahabaɓe yoɓe pembo kono ɓe pembaki soɓe calima yamiroram ɓe jogori ko halkade yimmen Ummu Salama wimi ya rasulallah yahatan fembo sa fembima tammaɓe pembo nela sallam yalti fembi kamɓe fof ɓe pembi ndeysan yummen Khadija nde nelaɗo are makko nde ene huuli ene faayi o to hul hoto faayi an bone keftarakoma an ka jokkowo an ka dokkowo an ka koltinowo an ka jaktowo an ka jurmotoɗo ɗiɗo qualité ji foof taw nelaɗo sowa diine sowa arde makko taw o suwaro diine sowa arde ko joni fuɗɗi ɗiɗo qualité ji omo joguino ɗum haade diine ɗum sa joguima ɗiɗo qualité ji ndeysan gueɗe ma bonata yummen Khadija nayimo to Warqata ibn Nawfal o wi aha oɗo ko are mako ko ɗum ɗo arno e Moussa wallahi sa yaltinama wuuro mbeɗa woni sagata mami walle nelaɗo yi eɓe jaltinan wuuro ɓe aha ka jaltinteɗe wuuro sa woni bajotoɗo jaltinɗa wuuro bandiraɓe sehilaɓe eynam kala ko nelaɗo waɗa sa woni bajotoɗo mbaɗeɗa ɗum jalkiteɗa peeɗa eynam bandiraɓe sehilaɓe eynam ko debbo wima nelduɓe kado o ƴeewata ko ɓe lamɓe walla ɓe gona lamɓe Ibnu Abbas wi debbo o wi mami nelduɓe kado so tawi ko lamɗo ko aduna o yiɗi mo ƴettu kado o so tawi noon o ko annabi en mbawa haɓademo nelaɗo wi dokkodire kadoji jiɗodiron ndeysan ɓernde joni ene haadno gaddana joom suudu ma hay so tan ko troisiéme o gaddanamo tahan caaf deuxiéme o gaddanamo ɓohe
premiére o gaddanamo hayso ko nifko ñebbe tawi ko jaljallo nam tan ƴeew joom welto ndeysaan baba galle hoto coɗaɗe ñebbe yi ande a jarama yi ana meeɗa artude aɗa addi hunde yi hande i ko keyi i komi keɓɗo salaire am kadi min dokkama bonus ƴeew galle ma weeli yimɓe fof moosa tahaddu wa tahabbu so dokkodiri kaduji jiɗodiron bandiraɓe sehilaɓe yo allah kadi yiɗodirde mbasan añodirde bandiraɓe sehilaɓe nam debbo wi gaare bandiraɓe minalde on kado jehon ƴewon oɗo laamu holko yiɗi wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanadiratun bima yarji'u almursalun bima yarji'u almursalun falamma jaa Suleyman قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم nden debbo o Bilqis o neldi kadoji ɗi ndeysan ɗum ko kange ɗum ko kalis kala ko wawi wonde ɓe gaddi ɗum Souleymane alayhi salam o jiɗɗon ko rokkudemi jawdi cikkoro min gardumi ko jawdi ndeysan annabaɓe ɓe gari ko yaltinde yimɓe e niɓɓere ɓe gadda ɓe leera ɗum woni enen almuɓe bandiraɓe sehilaɓe heɗen kuñƴe ko woni juuɗe yimɓe nden en mbawata majam gala liggoɗen aɗa wawi wonde almude gona policier gona footballeur gona mécanicien gona menuisier gona gawowo gona soudeur ko mbawɗa wonde foof mbale aɗa wasa ñagade e nam nelaɗo sallah sallam wi junggo dow ɓuuri junggo less o wi junggo dow woni rokkowo junggo less woni rokkete en go e nam ken julɓe eɗen dokkodira eɗen ñamlodira eɗen ballodira aywa ɗum waɗi sen so asakal yaltinomo debbo julɗo ndeysan darata koye beddani e hoore mum kono joni asakal nattini yaltineɗo fonno ni nden nde islam woodi tigui rigui nde yimɓe jeeya ha dokka kalis mbi jiiɗa saabu goto fof heeɓi hakke mum so yimɓe keɓani hakkeji ko bone kala ko woni e les 5 piliers sen mbaɗani ɗum ko fitna ay asakal joni asakal joguiɓe ɓe fof soɓe jaltini miskineɓe dokkama mayraɓe dokkama aliyetima rokkama donkuɗo resnama debbo darta koye beddani yeeso yeeye hoorum ndeysan ay koni wayi yo Allah dandu en e wasde hutorade diine ko fitna bonɗo bandiraɓe sehilaɓe eynam Souleymane wi ko kalis dokkuɗon kam tawi ko ɗum ko Allah rokkima ko ɓuuri hewde ndeysan mbiɗa jogui laamu mbiɗa jogui jawdi min laami yimɓe jinneji soɓe gonani julɓe mi haalda he maɓe abadan bandiraɓe sehilaɓe ruttuɗe noon duttuɗe mamin gaddu armé mo ganduɗa on mbawana ɗum bandiraɓe sehilaɓe eynam ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون لا إله إلا الله محمد رسول الله سليمان من رتده tawi ko jawde tan mbiɗo onon puntere min hamin goppa shirku min goppa bida min goppa talke min goppa ƴiƴe meje ɗe ala ɗum min jaɓata ɗum abadan ala ndeysan Souleymane hirana Allah amiɗi hirande Allah amiɗi haɓede saabi Allah minema en miɗi haɓede saabi Allah sen mbiyama dangue daro kon so Allah wiyama so diine Allah o wiyama ene jeeya e maala yidde Allah jiiɗa Qur'an jiiɗa nelaɗo jiiɗa jiɗɗo nelaɗo jiiɗa ansariyankoɓe jiiɗa Oumar jiiɗa Aboubacry jiiɗa Ousmane jiiɗa Ali jiiɗa jon Qur'an en jiiɗa sernaɓe jiiɗa moƴƴuɓe jiiɗana julɓe jaam ɗum koye maale moƴƴere bandiraɓe sehilaɓe enam Souleymane wi bandiraɓe sehilaɓe hol gaddunomi danke oɗo debbo jinneji e joom ismulal adam goto fof wima wangal ɗo gollal bandiraɓe sehilaɓe kono ko ɗon katen so yintere faande ari ƴeewen holko Souleymane wadde oɗo debbo mbala o wonti julɗo walla o wontani julɗo ndeysan rewɓe ɗiɗo e gaare Souleymane wonɗo ɓe jaano ɓiɓɓe maɓɓe ne leeli boyi ari nawi ɓinguel goto e maɓɓe ɓe jeehi ñawdede Souleymane goto fof kañum yo guel ɗo ɓinguel Souleymane wi ha debbo mawɗo o wi guel ɗo ko ɓiyam la ilaha illallah ko ɓiyam min jibin cukalel ngel wi ko ɓiyam Souleymane wallahi ko ɓiyam ande Souleymane gaari on no batten on poɗodiri ngel ɗo cukalel gadde paaka mi taƴa ngel hakkude ndeysan cukalel ngel wi Souleymane o wona ɓiyam ko debbo mawɗo o jeeyi totte naw ɓiya an jeeyi Souleymane cukalel ɓinguel ngel ko debbo tokoso o jeeyi debbo mawɗo o mbaɗo o jaɓi cukalel taƴa e hakkude firti ko wona ɓiyiko yummiraɗo jaɓata ɓiyam taƴi hakkude fecce ndeysan yummiraɗo ɗum wonde Allah tagui enen o haali en o tagui en o wasi en horen shirkin o wi en ndew almoustapha oɗon goni ko wi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsana wa bil walidayni o ya moƴƴe e jinnaɓe ma
sa yiɗi ƴewde walla a yiɗi andude mbaɗa ka pocciɗo walla a wona pocciɗo hannde ko aljuma juule almoustapha duwono yumma duwono bamma mo ngannduɗaa a wawa yobde ɗum nelaɗo neɗɗo wawa yobde jinnaɗo sona tawa omo woni korɗo ndimɗinamo kadi mi anda ni no hadis o mi yejjiri hadis kono o woni karɗo walla jiyaɗo ndimɗinamo bandiraɓe sehilaɓe eynam cottamo e ndimɗinamo eynam jinnaɗo ma adrak ma jinnaɗo aɗa yiɗi nadde aljanna ayɗo koyɗe yummaɗo aljanna no haɗema ɓosoyde koɗe ɓoosa yumma waɗi koye are nelaɗo ya rasulallah mbiɗa yiɗi felloyde omo yummane wuuri omi o yi felloyɗo yummaɗo sa woyni yumma waɗa feere haɗema mayde jalna yumma أي نعم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين